ko hande mbiɗen wolna fi koynte e konkon mo andi ɗum ko ɗum woni inde pular ko ɗum woni tabalde noon yo andi kon tabalde ka dina men enen ko ɗum woni fayda ka jumaji waddete tappe fiyo julɓe aɗo juulugode ɗum donc e konko noon ko ɗum woni kadi kamɓe kadi tabalde maɓɓe nden mais kamɓe konko noon ko fi no woodi fi tappugol ɗum fi wono fatude si waɗi wono welo welo si waɗi kadi haray ko ɗum ɓe tappa ɓe hollita jama fof yimɓe jama mo tammu ɗum kadi haray konko noon kadi ko watte ko pour amugol kadi si ɓe amude kadi fi fatunde ma ɗum fi welo welo kadi ɗum noon kadi ɓe ƴetta ɓe konkol ɓe tappa donc ko ɗum ɓe amirta ko ɗum ɓe watta information ji ko ɗum ɓe rejjata jama o so tawi woni ko weli ko sari ko information moƴƴude moƴƴa ɗum haray ɓe noddita jama ɓe jama ara donc sa daari e konko noon rôle mo jouata on tigi tigi ko ɗum tabalne jouata ka jumaji men ka moji men ka sareji men ono ka flowaji ko ɗum donc ɗum waɗi fayda haray sa daari ko ɗum woni fayda kamɓe ɗum woni instrument maɓɓe mum mo annduɗa kala leydi joola mo annduɗa heɓe jogui e konkon wono menen ka département aussi fayda ko ɗum tum ɓe ƴettirta ɓe holta fatude si waɗi ka nder saare ko ɗum ɓe ƴetta kadi sa woni fatude so tawi woni ko ñande o marete kadi ko ɗum ɓe ƴetta ɓe ama ñande kadi woni feeto kadi roi on kadi ko ɗum kadi ɓe ƴetta ɓe ama ko ɗum waɗi fayda e konko noon ko ɗum instrument mo annduɗa ɗum no mankata e nder société maɓɓe o ko ɗum waɗi fayda sa daari hande ko ɗum eŋoto min ɗum noon ko tabalde maɓɓe ne kamɓe kadi ko ɗum waɗi a jarama haray miɗo expliqué on fi ɗum ɗo a jarama